Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derdirabiam mi silmina ke do modon mi jabbake on diga sare DBS TV tawetende der berniwol duala ha de lesti Cameroon dum mi modon Safiya Sali mo gondoton ha shiriya ka jawliru hirde ko defu altine jamdi jena jemma yago jamdi sapo be reta derdirabe tawete be der lesti Cameroon on be yasi leddi on fu modon on jabbama on gadana ma baraka be kiki dere welde de gonditen ha shirya kadu hande bo en tammi lartugo dede ko bikkon kuwata der bare ko bo wakkati siwtare en dembo en gondi be nanta kudidirawo am kanko latti e Muhammadu Dalailu e nonnon Abdu Goma derdirabe on en jabbama yeso sedda bo on min tammi mabbutugo lamba yonu min ha gondum fu estano min ha hirde ndedo tango ite lartugo min do weyo amin Facebook DBS TV on jabbama mi fuddagal jungo am nyamo Muhammadu Dalailu assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh Safiya Salimi yettima be gondal hado plateau inshallah wa jabbama jabbama boy e bo jotta mi lortogal jungo am annano Abdu Goma assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Safiya Sali nyalli jam alhamdulillah somri jam kodi no tobo alhamdulillah andi jotta duala en garti der tobo yende lorti ko bo en biya wakati dungu jotta bani sai pewol sai wakati yaruki shayi kala ko mo fu wakati yaruki shayi jotta so se kala mo sodano fu mo tamo ya soda diga jotta ko buhure o sigoga dungu neban ko lewru be hunde on gettama ko duda sanne sanne to on goni fu do jabbo ko do meden li ko bo kudiraw maeden keso tilimdo Muhammadu Dalailu a jabbama boy be warugo sare dibe don jabbama kala ko defu mi andi ummatore dinga watango Muhammadu Dalailu waki hakilo gambalde do ko bo en biya diga hande do en puddi kubaruji be demgal fulfulde be demgal hausare kala ko defu to mabbiti television modon jandi jowi on nanan demgal hausare kubaruji modon yandi joy be reta bo on nanan kubaruji man be dengal fulfude inshallah television djibe on telewa gaddanonga on kubaruji be dem le fere fere kadon be ummatore magaza fi sali en jabbi ke kala daro be fu hande inshallah inshallah Abdu Goma ayitama ko duudi derdirabe ngatane min hakkilo bano wowa e mi andi Abdu Goma e wodi ko taskani en ko nandi e kubaruji mako e Abdu Goma hande bo dum e taskani nam safa sali bana bida andi jotta dum dungu diga mi tefa len kurwa manga be gondanje heba mi dinga wancugo der yende to nanon hunde mayende sadan sedda nam en getti ummatore ko duuda mi hebani en kubaruji sedda be konkureji tamba en jeheman nane daren kubarul anarol dur bismillah wamba nam do on kubarul me aranol on kolarani kautal lamlam e litoral be surwe Safiya Sali andi kala ko defu be don gada jonde mabbe gallartugo no ummatore mabbe yahita yeso yeso gal duala be surwe kanjo wadi be gadi jonde mabbe do ha jawleru goto mabbe horejo mabbe be tedo sam majiste Abubakar Bako be wadi jonde mabbe Safiya Sali gan lartugo hala sare mera garere andi diga ko be waduno mahol gol giida do wakati dungu lorti jotta be darni kuude kanjum be jodi ha jawleru be bolwi be bino be gatta be dilla be dinga yago yeso gal kuude mabbe andi da ko be yawno be tigi hayre arandere ko rarani mahugo mahol ayngol darake ko dum e darike jotta mahol don kanjum wadi be bi kuude darike sedda ko wadi ko darni kuude do gan hala yende be tobo jotta kanjum be darni kuude do da fodde ko do to yende usti be tokkitan be kuude mabbe ayi sare meden do ragarere on haani sare de ko mo haani watana jungo kala mardo dala gotel no gas chapande nay chapande joy boro haani wada jungo mo hado en dari kala alal fube e mari kautal bibbe be gara don be fe agene be itagene be ho itina babal ma tangal sukka kanjum wadi kautal lalambe do be wadi jonde gam be derta hala mabbe wi'an hotta wo ina sare ra garere do ka un ba daldal ma gal maungal amma gal wala sardi haton ayi dabbaji nattan kala ma do haje fu nattan ton dum handay bo ha sare de kanjum be jodi en dari be alaji labaran be saraki en fere fere jawro en patule fere fere be jodi gam be darwida no be gatta be wo ina no kure do be bibo do mari haje ummatore fu julbe larani be da do kanko jogi bana be wi'ata banki mabbe trésorier
Sheikh Bari be limay dubbe be gari be bolwi ko moy wi je modun da jogido bindiri e makko sa majesté Yunus Parezo ha bolide makko wi do ewnita ummatore julbe pat kala ko mo wata jungo bana kaute fere fere ko mo wata jungo ta e accena be dongal may kambe tan kama be don kabda dede mabbe amma be don hediti ko mo fu wadda wallinde modun kala ma do haji fu wado go wallinde yaldira ha jawleru mabbe ha fatude ma Sheikh Kongo ko bo be ewna lamba ka jawleru hirde ko be ewnan be Sheikh Bari kala nudo bari fu kantiru makko foti be hokka ballide mabbe non non be mari haaji heba en mo'itina babal do ngal warta babal handungal no ngal handi ga jotta no ngal woniri do dum handa e maddo haaji fu nattane andi jotta wuibe don natobe ittai e himbe ya sippa no padum handa e amanka be do be hosi alkawl be wo'itina babal mabbe ummatore julbe kala gado don fu seya be gada be dereji ko dume kala wari iri goddo ko bawo dubi chapande joyi bi ko bibbe to wari be jami ha to baba an ira on foti on kolla mo babal may hande be wada sarde be wo'itina babal man no en gelata sa ira garere ni wata on sare wonde gan ko moye ha to yata balde mo ragareje to en getti kawtal lamlam be littoral be suwer be suglanago kuje bani ala wallube yara be yeso yeso miidi en jayen beddananugo bollide derke en sulantobe wo'itingo babal may kala alat fuaton bismillah reji. Assalamu alaikum jama'atul muslimin. Wato min do wara hado jehugo babal maiti. Tumtum min do wara hado dimanche on. Numari association fere. Je min do hauti. Dimanche to goddo foti wara dimanche o wara. To goddo fotay wara o yeba ko fodi. Ne yo soda kuje jehugo hado. Gam kugal do timmata kugal do fotay timmi do godo do wugora huwa do banni kanko on andi Allah on andi ko hot katamo to banjare duudi to a foti a wara to a fotay bo a tefa ko sedda a hauta a herba mi soda bana machet ko mi hauta cede mai duudi mi soda ndiyam be wadda ha yimbe jodo huwa do mi duudi ha do dab laaru gini bara do upa do wadai de semen jemi remi wadai de semen jemi remi babal do google do naje goddo gotel mi hauti hore mon bien nda min wadi gilet mi wadi bubashi ko moy mari bash mako to be nangi mo halawol bana do war ha der cimetière do foti goddo nasta ha cimetière do abi mo amoy amin ko do entretien on mi wari wadu go entretien a foti anasta be machet be nima be numa ko be awari ya wada ko asira fere banni on inshallah inshallah en dari safi sari derke en kala alat fu be don hauta ha to hon be wo itina babal do be itta gene be itta nyorou dun ton non non marde haaje kala mardo haaje wallinde fu hani wadana be wallinde bana dankanaaje be ko lutti bani dun nafan be do wallitan be kuwa be yara nokure ma yeso en geti be Allah be danna be hayru be sembe be tokkita la bingo babal do nam en tokkitan ko baroji meden ni jotta en jan fahin be reji en dara ko barol do en bi'a barka wuro bogo hebi lami do keso en dari diga bawo wade lamido no bi'eteedo Muhammadu Usmanu jotta bi ko bi'eteedo no yerima warti lamido jotta Bello Hamidu kanko lamina hande do wuro Bogo don der seyo e welwelo bawo be gadi subo bawo yerima en sapo e go kanko wurti arano o hebi tobbe o ardi ko moy to lamike o tokki baba saybi en mo jogo sawru banano dotti jo jogorino hosa amana o ardano wuro ngoga wuro maungo marango ummatore maunde julbe hani o jogo amana to babirawo acci o wallita ummatore makko o yarande yeso en gadana wuro bogo barka be lamido Bello Allah hokkamo sabbungo be de fasaha no jogorto wuro makko ko bo lesdi makko bogo barka e lamu en tokkita ni hirde men reji naam jay manane do ajjajo president min on wete president rewbe mayo chanaga je sodelko be ensali amin group robe don worbe don derke en don min on wonte president je rewbe alhamdulillah mi yetti alaji baba je jabini ha be jari so del ko boha mukulu
e moy wadi dabare ha be jari so del ko ha mo kolobu lamdo ba Muhammadu Murtala kanko on laari alaji baba o yewti mo alaji baba bo jabani mo o yotti o nuri himbe mako ha warini ha be ensali amin yimbo mi yetti kala yimbe je yahi installation amin ha mo kolobu mi yetti alaji ambassadeur garwa bon hande bo Allah waddi am ha duwala de Allah waddi am ha duwala mi hebi mi yidi be president duwala alaji Adamu Danjuma o jaddi am o yari am sare mako o yewti am hala do sotel ko teede je mi fami e que vraiment min bo bana o wi bana o huwata bandu mi yidi ni rewbe bo nasta min kuda ngam yara am yeso ngam na fuda fere fere on don hander society set sotel ko mi doni kala debbo der mayo chanaga pat yaldira tefammi wara heba souda e carte d'adhesion do kanyumbu heba avantage di sotel ko wadanta ha himbe mangaman mi yetti alaji baba je inisi sodelko hander leddi Cameroun mi yetti mo mi usi monsieur Hamman Umar je hauti am be mabbe mi usi hande lamdo mo kolo je wadi ni ha en yari societe sodelko han mayo chanaga alhamdulillah mi yetti kala goddo ardido goddo je don ha der DBS ha der societe man pat Allah ni wallu en mi yaha yeso yeso min en getti ajjaajo do kanko lati ardani do rewbe sodel ko mayo chanaga ko bobi en wuro mokolo en daari seyo mako o yaldirino ha jawleru meden DBS o wari gilla mako ha duwala o wi o fota o dilla o yillay en Safia Sali ne bo fam o yilli president litoral Alaji Adamu Danjuma o yilli be fuma be o laari kawta sodel ko no wonti dirino yarata ummatore yeso yeso o wi o dillata wala o yetti ummatore mako be jagordo sodel ko lay baba dan pullo en getti mako duuda on nari e onanu do e uniti rewbe be ummatore makko sebe darobe tiida be doftamo heba be jogo sodel ko be yaranga yeso yeso en gelana be hayru ha ton namo kolo nam en tokita hirde meden jotta en jahan be kubar wotirim gor ha yahunde nam do Safia Sali un seyo ma pindio be wadi asawere do ha wuro yahunde dembo ha fattude briqueterie en dari mum bangal ko bo tegal goto mo meden Jibrin Yusuf be Hajja Habiba be wadi tegal mabbe ha ton do ardungal en dari Hamza Baba yaldiri tombe Useni Musa be yaldiri ha ton walu en maybo be meden Alaji Saminu Dampullo be Alaji Danjuma Dampullo kambe lati walu en do bi ko mabbe biete do Hajja Habiba wadi tegal ha ton en dari seyo ummatore ummake no kuje fere fere diga baminda tibati banyo kotwe fu be yaldiri ha ton ga warugo wada seyo tegal Jibrin Yusuf be Hajja Habiba awro breketeri ya jiha yahunde en getti ko duuda en do yelana be hayru Allah kabe jonde jam be jogotira be narrategal munyal bana bi etentegal munyal kala jodi do fu be munyal du yahan yeso yeso be fu be derke en sebe yido tira bana be yidi do ha be noti diri be jogotira amana be yara leni mabbe yeso yeso en don beelana be Allah hokkabe ko barkante be bana Hasan be Useni ko bo Hasana be Useina en getti be ko duuda en getti bo yalu Alaji Baba Dampullo bana Useni Musa be Hamza Baba yal irgo haton do nulal Alaji Baba Dampullo be Mira e makko bana Alaji Useni Dampullo be Alaji Danjuma be Alaji Saminu en dari kambe olati walo en getti ko duuda non non gidden bibbe meden be tere dira be tele ummatore le jarode ummatore yeso yeso Allah ko be jonde jambe yalu barkantew Safia Sali summa amin abdu ko ma am fodde ko en timmioti mi jabbitira be ummatore mi dimi matina ummatore hande goto mo meden biyetedo Imam Abubakar Dawda Labarawadi Asardadi raw makko ha duwala do ha fatude nyubel wala mo andamo kanko lati jogido bindirgol julirde maunde ko bo muske santal nubel
wadi asa dadira mako en hokkamo munyale yala na dadira mako yafo e gal Allah Allah hokkamo lawol aljanna fi dawsi hande be wadi zana izama ha sare mera garere Allah yafo dadira o Imam Abubakar Dauda Labara safi sa amin amduko maitama ko duudi derdirabe ngatani min hakilo e jotta Muhammadu Danailu mi yamete ha kubaruji di abduko ma waddani ndo e wodi ko tobanta e sedda do majina to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mi hofni on fu modon Safiya Salim mi hofni ma Abdu Goma mi hofni ma mi hofna bo wato ardido sarinen betiro baba dan pullo mi hofni non fu modon kadi onon darobe min daga der Cameroon hayasi Cameroon fu mon mi yelani on khairu to kadi ngam majum ha dede bolilede Abdu Wolido kadi o wi mobgal lamlambe imam en be kauti hande ha duala do ngam bolwa halano en buinirta wato genale uwirde ko biata gidam mutu kadi ha sare men ragarere kadi no be jogirtande ni tabe jogirande bawo juude kadi be acca dabbaaji nasta jaaba genale sumpita be nasta non jaa gujju e jaa churle ngam sababu yidde cede ko yi hakkiloji bibbe derken kadi be mahi mahol be tarni kugal man fuddi timmay amma be jaalingal ko lutti buri famdugo kadi ngam majum be do dabbita balla mo sunku didi mo no gasre mo borol mardo fu ya hokkoya ngam be kuwa dum kugal meden dum kugal fi sabilillah ya hokka jawmirawo de sigane mbarjari to kadi ngam majum en getti dokkibe min getti bo wadbe anniya yid hokkugo wala ko hokka ngam balla be kuwa gida mutu abode sen sha duala kadi bawo ton bo kadi en boli hala lamdo mo keso mo be lammini ha bogo kadi biete do Bello Hamadu mi lami do maydo mo biata Muhammadu Usmanu lamdo bogo maydo Allah yafumo Allah hukuma aljanna firdausi kadi Bello Hamadu lamdo keso bo kanko bo Allah wawnumo jogugo ummatore bogo Allah hukuma fasaha Allah wawnumo nino moba ummatore mako tawla taw lamdo sankito Allah wawnumo Allah hukuma sembe Bello Hamadu to kadi bawo ton bo non majum be jari so delko ha SGS batto wela extreme nord kadi be jayi be lammini wato robe derken e mawbe kadi der lamminabe man ni wodi debbo do biyetedo Aminatu kadi kanko bo o wangi o holli seyo mako yetti baba dan pullo yetti be watbe dabareji ni ha be jari so delko ha mayo chanaga ha mukulo ayottake be yatu non mayno yottatu amande yottake do sey wato dungo tilimgo wato go andan o yetti rabbi ma o yetti agittoje mako timmide timmay bo to kadi o yetti baba dan pullo o yetti kadi o do jowna derdirabe mako ngara cioda carte de membre do ngam majum ha be keba balla ka so delko wallitita ummatore nda dede wato ha der kubaruji men bawton bo min garti kadi ha garagare ha e jey yawnde don majum kadi Jibril Yusuf terindirama e Hajja Habiba Hajja Habiba to kadi ngam tegal sunna annabijo kadi Allah hokku be bikkon barkanti on Allah hokku be jure barkanti on kadi Allah hokku be bokko be nyama be julbe Allah amin kadi nda dede ko mi hebi mi maniya dede kubaruji di Abdu Goma hokki en Safiya Sal to vodi Muhammadu Danailu mi yettima ko duudi e jotta derdirabe mi yidi mi yara en siwtoyoden be nanta takiyare Abdu Pullo lotoden be nanta Arishi bismillah
Be en alorto yake ingeti Abdu Pullo benanta takiyare mako Abdu go mami ande wodi ko besdanta en sedda so sema to korayi mi dole mi besda mana mi yetti to koran Abdu Pullo diga wuro gaundere ingeti mako duda barka bana o wi dungu warti ko modon dir seyo so do bana himbe gombe der gure meden bana ladde do kambe buri margo seyo man kan kambe do da demri da durungol dum paddu yaltiro jotta be don sey dembo bana nangobe liidi do bana mayo jeremi andi jotta o yawi an e muhammad dal wi an jotta wakati liidi so se ha jerem to mayo besdi do liidi don duudi ta fahinta to en getti Abdu Pullo be siftorago ummatore wakati dungu warti sai be daro be tiida demo be fudema yara nokkuji mabbe yeso safa sali inshallah Abdu goma e jotta mi lototo ha muhammadu dalailu mi jamete dume on ewni tata saru en to koma bender wakati bare do to kadi Safiya Salim yetti be jamolongol tilimgol gol jamda yam naam kadi hande be lekol bari ha luggi banni to kadi bikkon garti be don sare kadi saru en bo be ngidi wobbe ngidi bikkon mabbe gona ha lekol wobbe bo ngidi bikkon mabbe gona ha dakki mabbe bana wakati re jonta demitirle do ndeme be ngidi bikkon jaa ballo yabe ha der gese wobbe bo ngidi wato bikkon man gona dakki mabbe ngam be nelo yabe wobbe bo kadi ngidi bikkon mabbe man gona ha lekol ngam be tokka jangugo kadi kala babirawo fu be ko numata ha do biddo banni to wodi ayitama e dembo fahimi lorto to mi yamuma bana bikkon bo wakati do e njodo ha sare buranta be na ko mabbe burto be koya to kadi bikkon ay bikkon don gebe fere fere naam yebre wonde be ngidi kambe gona ha lekol ngam be jodugo ha sare do be tawi to be don jodi ha sare nele don nelanbe be ngida nelego be ngida kude ha sare wobbe bo ngidi wato lekol majum no to be dokki be siwtare do be ngarta be jodo ha sare ngam be dabbe to ya sana'aji goddi be njabe kuwa be keba cede sabulu be coda limse be coda pade on andi derken ngidi faune to kadi ngam majum be ngidi wato siwtare wobbe bo to be dokki siwtare bannido be njaran be njabe ekitunabe bana dume bana sudirji bana kude godde bana carpenter
kude ni ko nandi waddata cede ko hokkata bingel technique wobbe jaran bi kono be ha garage mi ja ekito ya woitin go moto ko mota sukla be ni ngam tata acca be jodo mere jodago mere do waddan bononda to wodi yettama Muhammadu Dalailu e jotta Abdugo mami andi e wodi to jarata ko mi yarami ni pesda sedda ha ton ko Muhammadu wi en jotta bana derke meden bibbe meden rewbe jotta wakkati mi do ewnitabe naneno de weti pat fajira mo tan on tasko on dilla jangille modon a jamia asawe bobe alad on jaje islama jotta wakkati modon je daroto do bibbe rewbe tiidon andon kilanta badite dadiraabe modon ya mebe dada non defirta bokko non defirta lalo no hubbirta hite gal katane acceje nasara do to ekiteje katane do non fufirta hitaange jaba to mi do yonta bibbe rewbe budduje to be gala kude jotta to nani be do ekito bana nyogol babal fere ko hunde fere bana ordinateur informatique do be gona sera dadira e mabbe be ekito kilanta ko lati bani do dum fugan jango amma yahan sare mada hani anda defango baba sare mada to nanon haton bononda fudata tawa defugo onon bo worbe bana Muhammadu Dalailu wi jotta wodi bibbe me worbe suttobe kude be biya kambe be yata kugal garage gal nyorongal nebbam mota dume dume balejum kanga riskinta ma anda iri kugal garage do technique kala technique fu ya wantake ko iri ngale watton technique ngal na fote yeso garay ayata do yake fere ta ekitike bani je nyoro dum man yango wata ja gordo garay guda ko bo amaran ma motaji ji asipata dum fat dum na fete yeso da la nyanga da wo inanga andi ko salo to padder mota maray haje goddo dum fu an dembo bana yata kapinta do be wen kujeji ya dumo kuje do fu wonnan wadan salite dum fu un kude un sanaa ta subtata sana fere awia accan fere dum fudun nafa yeso to bo ayidi a subta bana ekitago kugal dofta tufado ta wawan ka jufani amara bernde to na fota tufa goddo to en getti derke men ko duda sai be darobe jiida jotta wakati remabe wiata be français e profita be heba be ekito kujeji jurganto le kolo warti on gala wakati on jangan on titan dereji de weti fu amma jotta ko mari haje fu ha ci e modo ekitoto to bo anda wolugo bana demgal mada wi baba ma yara ma hawro ma jotta ko bo a hosa bindirgo de weti fu go janginte ha ekito don nafa wa en yeso amma mi jotta do en bolwi masitin en ja en jara shay wakati pewol bismillah ma en ja ma jaren shay sete shayi kerte ki kodai inda wara hailanti kamerun kap ai wala ba maki sete shayi kerte ki kodai inda wara hailanti kamerun kap ai wala ba maki shayi mar ki barka sete kamerun kap andi sete shayi sete gam wala ba maki sete maudo ko bingel yaran shayi sete Debbo ko gorko ko moy sete andi konde Sete shayi jerte ki konde Inda wara hailanti kamarun kap ai wala ba maki Shayi mai don sere sere Sete ko moy do andi Sete wodi je kurori Sete wodi je haleda Sete wodi jar karton Sete shayi sete Sete Usman mais ko sete men mi yarata konde Sete shayi jerte Shai mai wata chumri CTE Wata stoma CTE Wati sere sere CTE Aise CTE CTE On hashaku manga CTE Peshaku pamara CTE Aise CTE Shai jerte ki do konde CTE Shai jerte ki konde Inda wana hai lenti Kamarun kapu ai wana mabaki Mingeti baba nampullo CTE Marno shai CTE Shai sete Papa Amadu Dampullo CTE Jawara Highlandi Papa Amadu Dampullo CTE Dole on minyata gam sete jerte ki konde CTE Shai jerte ki konde Inda wara Highlandi Kamarun kapu ai wala ba maki
bingam yaran sete shayi mara kibarka darte ki kone shayi pon ki mara kisambe shayi anda ki leste leste jarte ki jamma kona ne shayi jarte ki kone Naam en getti shay jareteki kode vous avez salimi do wi'a on jotta wakati pewol jareteki kode fonnay bandu modon don jarti don yaha ga wakati pewol gonan en jotta hani jarenki kode fo en getti nokure shay ko bo sare shay en getti hajja suwaila hadwala be sulana go shay en getti bo ga shay duwala nubel alaji adamu dan juma kalamar do haji shay fo ma she kongo ko hanubel bamleke jahe sode ki do wagi jahe ha supermarché ji jahe ha quartier ji mo fere fere ki do mo mari none fere fere sete don duudi ci cha don duuti don anytime is tea time kala jaro shay fu del kande weti fu bana addugo ma naw yata de weti fu don dir kidina tan inshallah mi yetti ko duuda banni abdugo ma ayettama ko duuri e jotta mi lortoto gal mohammadu dalailu e mi yamete fainta ku de hani bikkon kuwa der wakati bare to kadi kuude don fere fere de bikkon kuwata wakati bare lekol ta en acca bikkon men jodo do duda do wanca wancuru mere kadi hande abdu don no wolwa nane mi no mi tokkita do bolide mako kadi o wolwi hala garage wobbe don lafa be bi garage duudi nyebbam duudi salte ha mi jama kadi kugal ngale a do daani be pindine nda cede wala wala kugal man to lutu ko garage ta wodi technique ma hore goddo waran mota mako wonno be dabbita moy technicien be biya se wayne wodo dani bo be jambi tappana mo damugal war wo itin cede findinima to na technique to kadi ngam majum derken dabbita technique be kuwa ta be jodo be biya kugal ngal ngal nyoro ngal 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 wadden kaza ta be chupta kugal kam ko hani huwa ka pat huwa to kadi kude de bikkon kuwata en jaran be garage man en bi be jabe ekitoya e en jaran be hawato ha carpenter be jabe ekitoya en jaran be wato ha machine ji be jabe ekita tappu ordinateur ji kude don fere fere wato se ha goddo subti e lara toy hakkilo bingel buri yidgo mallan baba bo toy a dawranta bingel mangel yaangel huwa ha hakkilo magel langido ton man jarata biddo ya huwa huwa to hawodi Muhammadu Dalailu ayettama ko duudi abdugo ma naam na ko bezata tun tabo en gejjita jotta do wakati jangile men je dina islama je besini mimara aliful lam asakiri je alloje jarbe be mabbe janga alloje jotta be janga jangirde mabbe be anda dina mabbe fajira chubbe fodde ko be jakanaange do be dilla be bana mawbe be dubi chapbe no gas e hunde kambe to be warti jangirde be foti be dilla be ya bana sar ekitugo sanaa mabbe do bana ekutugo garaje ko lutti bani do den fayinta da sare djibe fu don mabbiti kala andudo bana wadugo information fu ordinateur information fu foti wadda direji mudum min don ewni taw ndiga fuddo de ha jotta amma wodi kude de on fotayi gon gaddi direji man do ma on kwado bana kudeji fereje limgal cede sa on jara bana ha sare shay ha to limata cede masin ha do ka dum sare kubaruji be ko larani tapugo ordinateurji kuje bani do to min don deni on ni kala jangube kuje information fu ko wadugo kubaruji be jeede ankeji ko lati ani do foti yaldira sare dibi e wadda demande mudun direji mudun be yerdu e sa robot sa ro yerdaki o andi hunde mande yahata sa en daro en tida na bibbe meden gan kambe lato to saro e menje jango ta e yebobe en tokkitobe bawo ko defu en siftorabe be jogo dina be jogo finataw mabbe e babe anda no be hutindirta dembo fahinta o hakkilana sobirabe kan sobirabe fere be wi sobirawo gujjo o gujjo kanto nangira be gujjo wiata anka wujjata non on jada tan on padum hawran on dangay to se bibbe modon anda be on woni gurgi e mabbe be be yadata be be wanci data to wurtike sare diga kugal ko jangirde bawton be moy o wondi to andi nokkure fu don sanja biddo to andi nokkuje fere don ha en giata bana be wadata bonondaji foda foda yara do to biddo ma don tokki babal ma tuma andi kanko ma o yey o metto sedda o nana no du wa'i to se ka kilan bibbe meden inshallah sa fe sa inshallah abdugo ma ayetta ma ko duudi jotta e kam yara en siwto de benenta gimol Aisha Fadila lorto in bismillah reji min
sa sai munyal sai ne boko net tudum dama aje anna no be en jangu janginem yewtu min donane sinne senni min semi wailiti mi dilli ayya fadila semi dilli nastilu mo mi sodi telefon wa mi etenga amburye kai nanan dem ya tadi android be ya tadi dino mi koneta WhatsApp dem biata ando famule yewtu min donane ase wodi ha nder duniya julbe wobbe fere wombe hale di ase benana ta fulfulde yewtu min donane demi wati foto am ha do Portugal am o yiyam o yidiyam o do tokki bindinam na Portugal dem biata dum profile on dem biata Matijer chemo amure jesito amure mibi mo mua etwa jusqu'a le jour de sa mort mibi mo cheri je te jure je t'aime je t'aime mais avant de mourir il faut m'envoyer tout ton argent chéri je t'aime be en lortake en jangu janginen bako Aisha Fadila misali o holli en do e Abdugo may mi ande wodi ko besdanta en sedda bani se fesali en janga en jangina to nanon en sento a yeso ban wallitan ummatore jangirde do dun jangirde duniya don de wallitan masitin kanyu ayi don ewnandu Aisha Fadila ewniti saro en be bibbe meden hani be janga bo ko do ko bo a jamia en biata dun na dun haram wona dun haram Allah han hamrina dun to en jangi dun nafan en ha duniya do kanjun itana en sentende bana ayi kanko wolwi misalu jur o wolwani ummatore dudbe be jangajo tengia bana be widata debbo ne o ya dofta l'hopital o anda windugo inde makko asiri makko sai to goddo fere lartani mo de witamo ayi du woda bani do hani en jangina rewbe meden ganto a jangini bo a jangini ummatore dudbe do yonita baba sare be kabdani be jangina yalu mabbe dun nafa be yeso inshallah en getti Aisha Fadila bo be eonanudo euniti ummatore me hala jangirde sa fesal inshallah Abdugo may jotta mi lortoto Muhammadu Dalailu e do kokulanten bikkum meden der wakati bare do
to wodi Safiya Salemi yetti be hokkugam bolide kadi bo jamor ragarewol gol jam dayam gol yamol tilimgol masin ko kulanten bikkon men ha der wakkatire de kadi ko kulanten bikkon men kam kuje dudde kulanten bikkon men ngam hande bikkon garti be don sare be jata lekol nane to yake lekol to be ngurta ke daga fajira be jahi jangirde do be nyallo ya ton ha kikide to be ngartini be nyaame be chomi e be jaa jangirde amma jotta bo ndaabe der ciye be don gondi e meden en non gondi e mabbe kadi ko kulanten kam hala mode mode fode fode ko mbiata tramolji noyne guike sobira be guika abdou woli no der bolide mako chalinode sobajo gujjo dum gujjo en anda bibbe men be chobirta bingel to sobri be gujjo lattano gujjo to bingel sobri be fewo lattano fewo do kam banni ha yahi yeso anden bingel men be moy sobirta be moy wonce ditta to o yata ko nyamata ko wiyata ha ngam o hisani ngam to bingel nasti fode fode hala ji timmi o ji bake o wujjan o walan yasi o dum do sautina fu banni dum do sottina hakkilo kan da do min kulata wato ha der wakkati rende kanjum wato babirabe do saklo wobbe to ngi bana siwtare do yottake ni be do cagli hala banni do ha be kisa. Assalamu alaikum. Hisnu en hisnu bibbe meede. Amin ta amma wolde sedda Muhammadu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaji mana Ibrahim diga bogo mogo mi daw wi hala bogo hala be hebi lamido minumi ko nawo on woni lamido mayde. Anka mogom. Naam alaji mana jabama. Halo. Naam weyo alaji mana minimi go taji do ni rena o tammi e ndutugo en diga wuro mogom e tama ko duda bana Muhammadu wi da lamba meden on foti e ona men jotta en hirida ko bon acca bolide mon do wazab inshallah on dar amin bo jotta ha Facebook DBS TV on kebat amin kalamar do telephone Android fu bidon siftora ummatore la Safiya Sali bana DBS Sanji satellite jotta DBS hotia satellite biete nga Amos kalamo hebata en jotta fu o hosa telecommand makko bani do wada recherche automatique da lambaji ma fere fere o heftan meden bana ha gonuno den DBS o yian meden mo maray bo antenne bedudo kanko foti o ewna bana koko mo câble ha fatude o wiya câble o mari haje DBS câble no anemo DBS tabo mari antenne nga hore ma bana bedudo a mari décodeur a hosa télécommande ma da ta parecherche a heftan signal DBS bana naneno min don wala ha min jahi min sanji bedu sedda tan en getti ummatore ko duda be foti be ewna men jotta en kirida Safiya Sali en gewtida be Mamadou Dalailo ko laranni bibbe meede mi andi wodi ha mi tajuma Mamadou to kitani yeso oho to wodi Abdou mi yetti kadi bo mi lortake ha do ko bi'anno mi nane kadi ko kuleten kam en bi'e no kulana bikkon men guike wato nguika be mode modeji kuje nyiddude de kanjum kulanten bibbe meden kadi en anda to be sobirta to be jata to weti bingel wurtake ngam jotta kam bana biida nani ha der bolide mada wakkati jangirde arabia to nane to be do jale koldo to be ngarti kikide tan be kebata be janga amma jotta bo keban be janga fajira be janga nyaloma be janga kikide to bana wobbe bo jangan fajira e nyaloma kikide do be ciwto to kadi en kebi wakkati jur kadi en moba bibbe men en jangina be enen man ha sare to en kebe jangingo be bo en dara mallumjo tilim do ha der fattude en jara bibbe men jabe jangino be ngam be keba dina wato duniya be lahira fu ngam lekol kam dum hadan ha duniya do don e arabia bo yara nafanen duniya yara en dofta en lahira to kadi ngam maju men cugulana bibbe men ngam bingel to a hebi adu faabi mo marata wakkati ni nga o ya o sobira be wato mo ittata hakkilo mako yara mo gal wakkere guike yara mo gal wakkere mode mode to ado aynimo amma to aynaimo ado yebimo o wurta fere mako wodi hunde fere bodon Abdou kadi saaro en sebe kakkilana nyamre bikkon mabbe ko bikkon nyamata hande bingel to bingel nyamata ha sare redu magel fu welo to weta bingel do furti gite o hebay midi wadi do furti gite wala ko hebi kikide jangongel nasan guika to welo do wadda guika ayna bibbe men en nyamnabe be keba be nyama be kara bingel to do hara wato o yata fatude o dabitita naste naste wala o yata o jodoto o do ayni wato o nana ko biata mo a waza mo a duddina wazu nastan hakkilo mako tuni o do hara da dede bolide ko mo wolwata do jamol maada Safiya Sali
Masha Allah e Mamadu Dalailu aitama ko duudi banimi andi Abdugo mai wodi ko pesdanta en seda bani bana Mamadu Isa Fesa Ali jotta wakati ainal saro hani watana biddo modum gite nana ma don no watani mo amma jotta burata fahitin to binge don jodi ha sare do wala ko wata do gite makko don sorso tabe wiata lara e funa hirna fombina o don tefani to sai en kakilana be e anda ha be yahata ha ko be darata bana en biata television ji men gondi ha si men jotta do ko ha sare meden sa en kakila bibbe meden e anda chenji don fere fere wodi chenji ji hana biddo manasta o lara do wonnan bibbe elto mai wodata andi nasare wangini kujeji fere fere wodi elto me enen julbe anda kujeji fere to kanyu to binge ma do lara ko be wiata tenten do wodi tenten ji ha ndayma ha asugla nomo anda digal to weti ha hirani to o yahata ume o larata bana Muhammadu wi ko o nyamata dum panni hani en garata dum hakkilo to nanon elto bibbe meden der birniji do go wonnoto e andi no birni wa e jotta e andi no yakeji men warti jotta hala soyende cede soyende kujeji fu biddo to ummike o haray bana Muhammadu wi o nyamay boddum dole o ya o tefa do tefay bo nguika on e andi dole a jogomo andanyimo o futa o salama wodi saro fere ummo o don tilbe fajiri mo Allah lani an ka buri an sembe to fi jomi andanyimo de a don lana mo de a buri ma sembe banwe to iwi haware mo na o baka ma na o dadi rama no buri tama sembe an on acci mo buri ma sembe a hollamo lawol lamgol a eltamo elto lamgo dole o buruma dembo wodi kurinde hani ta en kuda bibbe ko aberni ma wi Allah hoynani an kan ko bo Allah barkidine amma Allah lane Allah tufi jomi do du woda kudi foti tokkita ya wonna biddo mada hondu ko nangamo pat hanay useni saro en sai munyal ha en danyibe dole en munyana be ha wakati mabbe be mauna be nyufa be dilla tele be keba kude dum fu hayru jangu amma to yebi kebe diga jotta do kana fata en enke bata zuria barkante wa Safiya Sali bani Abdugo ma mi yettima ko duudi mi yetta e Mamadu Dalailu mi di mi yara en siwto dem benanta gimol sanda lasa hausa fulani lorto dem benanta reji bismillah Engamule.
warto yake engeti isanda lasabe takiyare mako abdugoma minumini afami dede ko wi naam fami so semi yetti so biraw sanda lasami andi to wona be towa fu nangile di Cameroon odon ha yahunde chakari lesdi Cameroon engeti mako duda be habdugo hauta lenyi fere fere do imdi hausa fulani pullo be hausajo wi acca se fodu en jogotira en fu en gotube en narra en jara dabiyaji me yeso yeso non non handi en gonda be umatore en getti sandala sa ko duda sa fesa li hami hausa e onobe en kettidi be jotta be ewna heba en kirida. Salamu alaikum. Naam reji garane amin lamba appel ha les tele do heba ummatore euna meden en kirida bismillah naam da lamba don foti euna min jotta en kirida inshallah be Muhammadu Dalailu ko larani no gadoten el tobi ko me yaha yeso yeso der wakati bare do safa sali inshallah abdukoma ayta ma e jotta Muhammadu Fayma mi lortoto yamugoma e dume woni bote be nanta sadirma yawgo siutare hanu kure fere to Safiya Sale kadi da yamol tilimgol kadi bo awaddi kadi ko woni bote e sadirma ha wato si ya bikon jahobe siutare ha wakati rende kadi umma go ya siutare ha wuro wongo kadi en biya bana goddo ummoto bana garwa ko gawndere wara duwala do ko wara yahunde wari siutare e ko woni bote majum kam e bingel ngel jangi lekol lebbi jenay be dokki siutare lebbi tati kad ngam majum babiraw mako wadani mo jahangal taskani mo ko dummi wato bana ha daydum to o wari ko ba ha duwala ko ba ya hunde do o wari ha o wari majum bo e mo o wari ha modum to latti bappa mako ko kaawu mako ko ya pendo mako ko hammiraw mako ha mo warani fu kadi on man do wari do faabi mo do ayni mo do watani makkelu accay mo do duda accay mo do wancha mere yayi o nasto tribe da biyaaji niddudi ayni mo jangini mo arabiya nga en bi jotta ka wakkati ne wato je bikkon jangata arabiya me keba ngal dum wakkati man famdi to le kol warti do ni wakkati arabiya famditi to kadi no en kebi lebbi tati do bikkon keba janga arabiya e haddon man be do faabi mo be do aynimo be jangini mo arabiya o wari wartu godo be jabbitan mo be taskitan mo be defte le kol be bindirdi be limce man be dume pat be dokki mo o warti den man o wari o tawi an bo yake ma foto tiri ko tawi man der sadirma be arti be ngadani mo to tawi an bo wodi ko asigani mo ma hawti be ko be dokki mo do wallititte ha dede hitande warwore kadi ngam majum do woni botte kadi ha dede ko biyeten wato bikkon jaha wato jahale der siutare lekol do woni botte to e ko larani sadirma majum bo e ko woni sadirma majum bo kadi hande bingel ummi wari ha o wari majum mo o warani man de ata tum dilli jahale biya bana chauffeur jo hande o de ata o acci bingel mamu awari ha mako o de ada o tum o dilli jahangal nga jahangal gongal to dilli bana lewru asaweje tati asaweje nayi lebbi didi o awari adu deiti ferema an bu a jodi asare yewende a ferema wala mo jodi ditte accu a wurta yasi a ya jomotira be biddo goddo kanyum manane ma hakkilo modum don no gal bononda bononda o dase war en jahagal lo o yare bar o yare a snake o yare to boat de nuit don majum sedda sedda ni a fu do wigo mettu ndado soda taba a fu mettu lemini fu min banni mani fuddire a fudda daga bana a wawata ha a gona kadi ay hakkilo godo sela do sela e nasina o ya wala don e babira o ma bo wi yerbi ma ha wayne ha bapira o ma ko ha mira o ma ko kauma a wari hande bo nda ko wari ekiti kadi do majum do hakkilo ma da jibi to a hotini jondi ha ton go wi a jodata kuma habe jabbite mata clear luta aya nyuka be dabita be keptema mallibo on man to hoima hori mahatun yotta gumani bale didi tati alori a dogga a warta fay kadi do man min kulata kadi bingel ya nasta fode fode kadi do man min kulata wato ha jahale man do woni wato sadirma hadede jahale bi bele kolman to wodi ayetta ma Muhammadu Dalailu e abdugo mai mi andi am fo e wodi ko bezdanta en sedda naam zo zema wodi ko bezdanta sa fesali bana Muhammadu wi do do wakkati je hani en gatana bi be mede hakkilo so sey bana nokkuje be jahata ha be yata ha be gonata ton bana o wi a umma o jiha fere ay ha jiha fere andi jiha wondono do dabiya no woniri fere ummatore man wontu do fere bana surungal do awara bana duwala a wi amma a wartay bana ferdo a buri himbe luttube ferdo ba wadato salla se kuka gonka lespo be ni
amma holla derkejo jottudo haaje anda bodon busta bandu ma mera don busta hore maada alla fini alla tagima taw tawi saro e mabbe fube julbe surungal mabbe fere saro dume dume garewol darawol amba wara wi hausan salla sumpitaka den kambe hausan salla mai se kaka de gan sallaji kam wala mo sorata salla se kuga ko mi fewan muhammadu ko dume be hosa be se ka kopi se ka bawo ade de po be be destroy be we are destroyed o wakati mai je be lari ha dabiaji fere kai dabia dina islama sanjatake non enen bo en fini en julbe en fulbe fahin en mari semtende en mari pulaku tawari anasti dabia do awi an a hosan gasa suka accani ada molmaka molmaka warta mi anda wi warta staba ni do den kayo fiju balon yo fiju balon warta ta mari cede jurdo ka tema anda na warta do amanto andi ado lessa romada kan do tammo do tammo gan do tanimo do heba le barjari jur heba ragare wonde bo heba bo doa hagal saro tawi asatan hore do a wadan no ayi ha dabiaji fere a anda ragare maada bo wodata ha dunya do kanju eni tatanni derkem membe yara munyal to ayotti dubi no gas tayi tawi bana asomi lekol fere do wiya kay baba mi kam mi somi lekol mi accan jangugo le koto wi uta acci le kodo ko ayidi wadugo sanaa e kitata na wi ukai sanaa yidi ta baba ma dolama be chubane be chubane to an mai subti to dun lati un halal baba ma da foti ga wodi sanaaji ferji asutade di nawi baba ma fotay yobadi ha ekito o wi'ete da bingel an war ekite dole kanjun kan dede am to nanan mo do tammo yaw ekutu do man tema kanju o wonata sanaa ma barkante wanga o barkidini amanta ya satu hore wi'a ekite kugal gal o wawata yobamma gal waddanta ma bonondaji jango bo kanju enta derke membe hakila useni be watana saro e mabbe hakkilo be dowtana be kan kambe danyi be ta dowtana be anda ragare maada wodata duniyaro do men salamu alaikum salamu alaikum naam da lamba foti ona min jotta en kiri da mi do hamna so biraw men den daro en kala ko de fusa fe salo do ha fatude ndobo do wala na ya babbe te do Isa Bakari be da da sara makko do hamna be ko duuda en do hamna aja mayrambe Alhaji Bashiru be kebi bingel barakantel asawere do Allah mauningel Allah hokabe bo dalila no be jogorto ngel en garambe barka barka en komni ummatore fu bana me wino sa fesali asawaji sanore do padum ummatore men jewno be hijju ha be gartidi be fu en don garan be barka be wartugo e andi himbeji jaldiri wali maji fere fere be jari jam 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 be jaki debi noje en do yelana be bo be garti jam no kuje mabbe be koti jam be tawi jam Allah bo jaban be hijju mabbe enen bo gelo be yahugo mauri Allah yara en jam insha Allah tuma amin on fotina amin jotta ba mi safi asali heba en kirida ko boto woli ko yara tabe be dimbo sedda fami anda bani abdugo ma ikam yara en siuto den benanta gimol balki pindi ko larani pula ko GBS en jehimma alorto den bismillah avishi Full.
Derɗiraaɓe en ngetti Balki Pindi lattiɗo ɗum surbajo gimowo mo lesdi Kamerun be takiyare mako tilimde nde o yimdani en yabdugo ma ɗum e ɓesdanta en dow takiyare mako. Sai yettore Safe Sali, sai yettore on goto mo meɗen Balkizo Pindi Pulaku ngari nani dande makko tilimde nde andi de wari haɗo jawliru o yari shayi kanju o himi o wi kay shayi ko yari ɗo ki seynimo ki welnanimo dande o fotayi o accaɓani hani o lela meden o yimda shiraka jawleru hirde o yimda bo jagordo jagobe Alhaji Baba dan pullo be fasaka o hebi ha ko wadi sare television bana ndedo kan findi tingobe meden e waggingobe hawrugo ummatore de narande yara lesdi yeso yeso en getti Balki Pindi o tokkita banini heba o yara nokkuje makko yeso yeso insha Allah. Insha Allah Abdulkoma en getti mo ko duudi dem bo derdiraabe laaroobe ta goyete jewnugo min da on lamba amin e windi yewne min kiri dender wakkati sedda luttudum e dem bo mi lottoto ha Muhammadu Dala Ilumi jamete e noy hala seyo probatoire be nanta bak jaraboje diragare hitande to wodi kadi Safiya Sali ha jamol gollo kadi jamol kangol bo gol latti gol tilengol der jami kadi ben andi fondoji dokkitama der asaweje sali de dobe artiri e BPC bac den probatoire kadi wodi ha der bibbe be kebi wato be tini be passi wo be hebi BPC wo be hebi probatoire wo be hebi bac kadi ngam maji be don der seyoji saru en don der seyo be pat be den biya kadi cede wonna mere bingel yaray bone lebbi jenay der nange der yende mere be codaye kaye be codaye livre be codaye teni dum pat dum wurti mere kadi be kebiri ba hande no ayobiri le kol patto bingel mara waddani ma watu ko biata resultaji boddini ko amajini pat ayyata ko million no amajini ayyata watu seyo tan ayyata kadi ngam majum be kebi bakma be do taskono no be jari tabe universiteji babira be do tasko be do dabita cede dede no jata be ngada ko beta pre-inscription ha universite be jaye bindu ya bikkon mabbe kadi ngam majum non non probatoire bo wurti asawere salinde do bo be kebi be do diwa der seyoji be do belwita kadi dum pat dum wadani be dede no be mari haje babiraabe don der seyo kadi da do woni wato wakkere boddum kadi wakkere ndeya bo kadi be don be jangi be kebay kadi dum do woka noy be ngadata ha be deitina be kon man be biya be kay duniya kam do ummo woni duniya to ado yaha du'a ki funa yahay fakat jaho kam o do o ummo do o ummo niman do ta o yahata kadi hande to ni ado yaha du'a ki andu wodi ko lutten ma wodi ko anda no amardir famu pat to ni fu ado pasa de weti fu ado pasa
anda ko watu mo pasaydo nawdum ko worri abernde mako an kan wakere bellum tan andi to yami ma noy nawdum soyende pasu godona anda ko a wiata himbe na anda an ka bellum tan andi amma mo yani hande o ummake jango o eri fabbi jango yani o ummake o eri faindo kanko wodi ko yewta bi kon mako kadi ngam majum se en gaza be en tiditina be biya be kuwa na dum ragare dunya ko biata fengdi mongde to kadi ngam majum be tiida be besda kude be besda kude be biya be kuwa be kuyi amma kugal man he ay ngam walano godo jodata de biya o huway kam o huyi amma kugal man famdi yottai deden be marata haaje ngam ha o tina o ya yeso to kadi ngam majum wodi hunde fere bo Safiya Sale kom besata ragare boli en kada bibbe men wato ko be biyata be français suicide wobbe do njaha barto ya ngam be kebay dum wadi balde chalide todo ko do no passe we habbi dande mako ngam o barto do ka abu itan wato adiwi lope ayani der bu'e do kam wala ko andi ya wadi kadi ngam a passe kam at na goddo hadi ma passe ko kugal ma on he aide den yo mari haaji ha a passe ya ha yeso besdu kugal tan accu ta numu wiigo yo a mi passe accu mi barta ngam sobirabe am passe to nda hado mi daroto to wodi ko abdu bezzata du halaman inshallah mi andi abdu go mai wodi ko bezzanta en sedda so sema mi fudira bana haragare bolide ma awi war hore do duudi heewi mai don nanaka ko de Allah don hoyni julbe kanka duudai amanta julbe tokkita gam mi yahi ci eji jurbalde do wakati ko be wultirni resultat mai mi yi bana waade on fere kam be do wokata na mi hulto mi goddo mai na be wi kai gam o salaki mi wi ga salai ni anka woka bani fere ma wi nyamata balle didi tati hay wodai bibbe men sai on hakkilata salai saloma saroma da burata sunago kanko to sunaki hokkima munyaga kanko majini dalama ko kanko ka burata nawugo to an hay ayara munyal tan tefaddo agal saroma da heba mauri a janga a wita bana a witano boddun do to a feggaki no de fere be wita feggaki andata babal maygal kallunga jango ay tokka do ton fahin to feggago may godom nafa yake fere to dia feggi ke hikado a do'i asalaki sai atida atida anda dume faddima ha asalaki mauri adaro atida asena saroma ama asena hore mada gankala hitande salinde futa asalaki andi odi ko ngakki ha mada e getti kala sali be fu seni saroma be salaki bo be oni to be tidal wala hunde fere sai kugal tan be tidal ton tidi do wala be wiata maji ko boleki fere ko beta on jarar ha hunde fere dum fu bawde Allah be kuga mangala huwe kangala hebata jawabu barakantew Safiya Sale mari sobirabe dudbe bindambe en da goto meden diga fatude diga yahunde o wi kanko biete do mukta a etudi yahunde ngettima ko duuda diga etudi o wi o homni shiraka jawleru ko duuda o yetti en be shirati linka gagal eten kala altinere fu o yetti babira e makko saro e makko yetti bo ummatore makko parsali be examen bana biden do dedirabe mabbe en non komna ummatore fatude etudi fu on jarama be bastos be chinga be nokkuje fu briketeri wala do be do yahunde andi be don dara en kotwe fu en komni bo himbe ba minda madaro be en bana sabga babanke ndawara la sindumbu kala kotwe fu on jarama on getama da lamba ha don min don hediti on en luttire min ci seddani fo de ko en jabbotira kala mardo haaje fu ko bo yawi fu heban en jotta fo de ko en jabbotira to nanon bo mi jangana en direji meden fahinta da goddo fere kanko don jama no watta onasta sodelko wala hunde fere sodelko nga wala se fodum kawtal ummatore julbe parbe tana julbe bibbe lesdi pat be yasi lesdi da natetan tefan hano kurema a woni to amari ardi do sodelko aton abaditom a soda ko eta carte d'adhesion ta sodi carte ma do ko bota yahi nokure ha woni ma wolwante hala sodel ko wete dume be mari haje ha ton heba be nasta sodel ko inshallah nasum baga gun koydu wala hunde fere ta hultor wala hunde fere inshallah en getti dudbe ni darobe en min bo mi homni on inde aham Ibrahim Pullo mi don o wi kanko biddo lesdi Côte d'Ivoire amma do jodi Cameroun o wi o yetti ko duuda iri shiraka gadantembe Safiya Sale don ewni tabibbe meden bo be ya jangille a jamia be janga l'école be janga boko gam don wadda muskila sosai bana
Aisha Fadila wi en jotta kanko fi o wi dun do wadda muskila so se mo jangay fu mari problem to yahi fu ay nanay wodi muskila sedda ko lutti ha famo modon to en gettimo goto ma mem bandi ko men pullo bi Côte d'Ivoire jodi do ha Cameroun en komni ummatore Côte d'Ivoire fu be Senegal be Mali be Burkina Faso RCA Gabon on fu mon on jarama banni abdu goma itama ko duudi derrabe tangwe telatugo min do Facebook de mbora on lamba amin don windi on foti jewno min kiri derden wakati sedda luttudum e dembo jotta Muhammadu Dalailu e mi jamete e dume tamida besdango bibbe meden der wakati bare do dume be tidanta to komi bezanta bibbe meden ha der wakati bare do kam wato be tiditina wato ha jangirde wato arabiya don jangirde arabiya do ha wobbe kam dum do delmi Nani. Delmi masen biyata wala don amma delmi ben do kitay sembe hatun wobbe bo yidi hokkitidgo man do wala wato dabare wala sembe no hokkira majum ba wobbe don ha be jodi man do goddo kanko o wodi bikkon o yidi ha der nafsu mako o yidi bibbe bikkon mako janga kanko o de ay wala wakkati o joda o jangna bikkon mako ha o yarata bikkon mako ja janga majum do wala mallibo don dayi kadi o don der billa man o don numa noy o wadata bi ko janga ngam hande to a janginai biya kam andu a torrimo duniya be lahira to amay Allah yamtiti ko wadi a janginai mo ngam kanko wanma o wullete yeso jawmirawo to jawmirawo yamimo hande an a jangai ko wadi a jangai min babirawo am janginai ayi o nassini ma sadirma an be hore ma jangirde a jangi man do jawmirawo yata kanyum ka o yamete ko wadi an be jangini ma den an a janginai mo to do a nassini hore ma der billa to no wadi fune dabbeti dabareel man wobe do tinka min do nana mi do yidi mi jangina bingelam mi hebay mo jangintamo ngam min mi wala wakkati de wete fu mi don der sana mi do dabbita ko en mukka bingel bodo jodi asare noy mi wadata ngel janga mi wala wakkati jorugo janginamo ha mi yarata mo man mi hebay ko mi yari mi famay jangirde man dum man do wadu kanyu fu dum wodi billa amma no gatten fuuni keben jangina bingel kam ngam to ayahi yeso jawmirawo jamima wiata mo hebay mo janginta ngel ngam kanyu ko yeta ngel jangay tan o yamete ko wadi a jangina mo hala timmi to don majum kadi si kapden kisenni kapden keben no ngatta en jangina wato bibbe meden jangirde arabiya ga wakkati man gonden jotta lekol ko lutti dum buray dum lewru ko nyalde no gasse jeenay biyeten e hander nyalde no gasse jeenay do en kebani bibbe men janga wato be pama ko woni wato farbu aini mabbe kadi dum wato tilm dum masin Safiya Sali naam to wodi Muhammadu Dalailu aitama ko dudi Abdu Goma ay wodi ko bestanta en sedana naam zafa wodi ko bestanta en so sei amanda so bi ma fere kanko ma o windi o wi o di kanko inde makko Isa diga bam e kim a galtui en gettima ko duuda o wi o yetti shiriya ka jawlero hirde be demgal fulfulde don famtina ummatore jur en getti be diga tui en getti himbe makenene en getti himbe dikini meki bangante e bafang bafusam fumban de tayande didango kutaba on fo ngettama ko duuda be darugo shiriya meden nam safa sali bana Muhammadu wi o timini hala pat do kam sai bibbe meden tan be darobe tiida be watana jangille hakilo jotta o wakkati biata jangirde Hammadiya ko bo Islama bieten sai be janga be tiida na ka fodde ko jangirde jamia lorto fu dun nafoy be yeso sai bo saro en hakkilana bibbe mabbe be watana be hakkilo bingel kan de weti fu adurangel anda ko ngel yide anda ko ngel wanyi dem bo an saro ko atefata funi elto lamgo atefanta bi ko madata accuma onasta sorkere be wiata onasta nasta ha nasta take mu fu dun wonnan ummat bibbe meden dem bo hakkilana nokkure meden de ngonani hakkilana de boddum gam bingel no ton ton ngel fini dongel tokkata dongel burata watango hakkilo sai en andano en wontedirta be keddu e meden be tana meden be gondi ga andi lesdi Cameroun lesdi Barkanteri di don wondi be lenyi fere fere wala OBO andi en wondi be lenyi fere fere to en anda dabiyaji meden di ko ekitinde bibbe meden be en accidata be tokkata dum fu dum wallita bibbe meden ha elto mabbe insha Allah mi andi banni hediti ummatore meden be euna ko bo be bindana en ha weyo meden
en jangana be deji mabbe non komna goto meden gondo lesdi Itali Jeri Diallo en non komna Modibo Diallo Suleiman diga fatude Kolbon be Imam Ya Usmanu diga fatude Bona Musadi be luttube Fuad Walan en komna be andi be do watani hakkilo jotta sa fesali inshallah Abdu goma bambida tawete be der lesdi Cameroon won be yasi lesdi e be ngatani hakkilo ko ndefo altine be acca wakati mabbe gam lartugo shiriya ka jawliru hirde gam nantugo ko saloto e non bestugo famugo dede ko hutinirta en ngetti be ko dudi derdirabe en bindani min yewne min bo ha wakati rende do ha gondon fu on gondi be jawleru hirde DBS TV diga Bernio Douala ha lesti Cameroon kanko wi inde makko Amadou diga fatude yasa ngettima ko duuda diga fatude yasa gal Kolbonton o yedo homna en ko duuda do lara shiraka jawleru hirde o yetta baba Amadou dampullo be tugo sare barkantere sare DBS haton o famata ko baruji ko salato fa duniyaru be dem gal makko don senamo ko de ko do lara shira mede en ngettima ko duuda en don getta kala darob en jotta fo en komna yaya Doriva kanko bo wi diga yahunde homni kom homni lamlam be fatude makko ene bon kom na lami do kawtal lambe sama Isa Abubakar Bako be lami do Shoaibu Umara be luttube fu daro be en jotta en komi be ko duuda en grana be sande sande be do homna professeur Haruna o do lara en jotta kanko jangino ha lycée de Nebel o do lara en jotta mi andi o do habda jotta jangina bi ko der wakati bare kambe sukulani jaraba jije sali do en getti professeur Haruna ko duuda be ummatore luttube mi wi safia wakati baddike be meden inshallah mi andi ni ha jotta wodi ko Muhammadu Besdante en sedda do hala eltobi be men der wakati rende Bani inshallah emi andi Muhammadu bana ko larani saru en ko ewni totoda be der wakati bare do bikkom mabbe to saru en accata jonugo saru en ha do bibbe mabbe ha wakati rende do wakati ko nasara wiata delika wakati wato chatka to hande to ayebi bingel ma ngel wonnake to afaba kengel wato ngel tina kadi ngam majum si en faaba bibbe meden boddum en ayna be wakati re juttaru en dokka be wakati jangirde arabia ngam jotta man be kibata wakati be janga si ayni ne be o en dara bo sanaa ka en dokkata be ngada der wakati re dedo tan acca be joodo mere ngato bingelo joodo mere do wato yan janya ko wodai dikkani en kiba ko suklimo to wakati jangirde wadi o warta o janga to orti do o lorto ha sana'a mako ya o huwa hidde ko wakkati wato l'école yotto be barta kadi den be lorta l'école amma sunanun kam en jaarabe ha dede barato e wobbe bana bibbe men robe en jaarabe be ekita nyoli wodi don wato ciere de gomna nyibata bana santé promotion de la femme et de la famille don mando haton be do ekita nyoli duddi haton be ekitina bikkon nyoli defugo wadgo kuuji ankam kuude kilantani hatuma be jata be ekituya wato kilantaji jamanoji gam jotta be wodi kilantaji don je jamano kilantaji don je mamirabe men gadan nonane do ya fere fere to kadi gam mando be janbe ekituyo haton tayin ay be ekita bo nyoli kadi tayin acca be joodo mere be Abdou Woli no ha bolide mako kadi biddo debbo no o wodiri fu no o nyairiri bodiri ka futu wala kilantani bodiri ka man wurti ha mere kadi se bodiri ka do kilanta tokka bodiri ka o ekita kadi hande dudbe jaati le majum do be jaabe lorno yabe be garta jaa ekito ya kadi defugo sito a wawi ido ko lortoda kadi bani Mamadou dalailu mi ya ngari ragare shiri amede wakati meden famdi ti jotta mi yamete bolide mada ragareje to kadi ha bolide amara rekam do arta mi hofna jagordo wato sare dedo biete do Alhaji Baba Dampullo mi hofni mo mi yelani mo khairu mi jamani mo jamu e jutal balle mi yelani mo khairu ko ardani fu Allah yaru fi ma ko yeso yeso Allah tabitin mo Allah wallumo Allah barkidin mo to kadi ngam majum mi do hofna bo kadi lami do lesdi jerem biete do Hamidou Bello lami do Tibati mi do hofna mo kadi dum lami do teddudo masin hidde ngam mi wari mi hebay mi yidi be mako wadani am do mi wari mi yotti e ngam majum kof wala mi yidi yottamo dum non man bo mi do hofna bappirawa am biyetedo Abbu Atiku Atibati majum mi do hofna dadirawa am biyetedo Abbe Asma'u mi do hofna bo dada Sara am biyetedo Hajja Maryamu mi do hofna bo bibbe am tato be mi acci haton Fadimatu Nura Muhammadu Usmanu e Muhammadu Aminu mi do hofna bo mamirawa am biyetedo Diddi Adama Jam kadi kofli man di timmata
diga majum mi hoba mi haadi yado se fayinto Allah meti lornu gam inshallah mi heba mi hofni bo mi hofnan be fu mabbe inshallah a yettama ko duudi e jotta abdu ko ma abo be kofnata na'am mi yetti ummatore safi sali kala gatam be hakkilo hande fu mi yetti be ko duuda kala daru be hande fu kala nokkuje fere fere ha Cameroon fu be lesde yasi lesdi fu wana o barka e sanne sanne boto on goni fu mi do yonita on darta shiramo do jumbare jandi sappo to jam inshallah kala bobe hebata GBS mi don siftora on mi wi on to on mari de antenne do yedde ko on tappa be recherche be telecommande modon on keftan amin ha signal amin kesum satellite wa bietenga Amos bana on geta do da ko do neji amin to on mari boba na cable ha fatude on ewna mo on biya on mari haje heftugo GBS bana naneno o wallitan on heftugo on getti ko duda en getti ummatore bana goto men lamido kolomin be lamido sabga be luttube fu daru be en do hande be ardani be sodel ko nokkuje fere fere fo Cameroon bana kodona te Yunusa Isa Marwa be Alay Danjuma be Alaji Adamu Dembo on fu on gettama on jarama sai asawere warande to jam inshallah inshallah abdu ko ma ayitama ko duudi mi yetti Muhammadu Dalailu e dembo mi yetta watam ben hakkilo ha shirya meden hande ka jawleru hirde mi viya on sai asawere warore to Allah heutini on encharama.